fari hande mi halama Hammoudou ada andi 14 Goulouard l'international Soso Parasbourg Lyon Lo Ap Marseille Villarreal Sportfo Centre attendez-moi 19e 18e Sanas Dinas Kour Fosse Karsa min kaldi téléphone ngaji mbiɗa Dakar Holtone Leere Fass Mbaw Kirmasara Tingueji Korosma Diom Ñaajo Tali Bouma Cité Desso 323 Ñaar Tali Grand Dakar Riddis marché Colobane Karsor Nord Foire autoroute Kaari Yalla partout Ikotam Ganawray Caaro Yombol Guédiawaye ɗon min jari kulaɗo gal Mariano garaba sewa korgal muselataji yaɓɓo jaaruji laaɗo on holno mbiyammi ɗum hande ɗo hanama debbo pullo mbiyami fondu Amérique yo Allah waɗa galle baba mama yaro demba he barke ya barke Allah ine laaɗo mum wona Siley wona Oumara wona Mamadou mo ganduɗo e moni anda alhajiji tati e galle goto eɗen mbawi ƴewde mbal sina mina he kono ɓe mbawi yo Allah junnu kono mi yejjita debbo pullo mo mbiyami fondu Amérique to toɓi silti koto toɓi juuɗoto Diallo Houley Abdoulaye Sara Amma walla mbiya Houley Oumou Yara Saydou Diara kodde yaaje tuumade baban umme Abdoul ñande gurel Yara ngaari tatiri ko wiide yiɗande mutta noon wi koli wiide boy mbimi ala ko jokkere élevage kono ko wiide yiɗande min Moussa ñande gurel Yara ñañam kadi ɗanade luttime Houley Abdoulaye Sara Hamma Houley ɓuure gurel Yara kadi o wi Moussa Sambel ve min ɓoggol ene ɓeɓe haala dawol mum weɓani ɓejjitani basari ɓe gañi Hamaji Amadou Hamad moƴƴo gueɗɗe Samba Hamad debbo suwadu guduri fate godal mono sire Samba Hamad debbo cinquante CFA ene weɓe haala dawol mum weɓani ba Abdoulaye Mamadou Hamaji Amadou Sanu ñalawmaji salala wawi fof gaynama ɗon to ɓenni noon yejjitani so Amadou Oumar Hamaji ɓalejo ñalawmaji kawel o wi Moussa Sambe ɗo jata mbimi joote basal ɗon to ɓenni noon so yaro jaddo so yiini jaddo so Alassane jaddo so Dawdo jaddo ɓen ɓuuri fuluro ba Samba Diobbo ñalawmaji fuluro kono Samba Diobbo noon bonnani sallalatu moƴƴi wonde Demba Diobbo moƴƴere hatta mayde gandal hatta mayde jabaragal hatta mayde moƴƴere sona ɗanno mayde Samba Demba ayde o janggo wiya sey o tafsir o wiya tafsir o hajji o wiya alaji o ñatti safa e marwa wandi suudu kaba wiya jam jiri kam o yehi Madina o wat hocci kaaji jama o yehi seydane fatnade to Madina ko fatu jamanay honnoɓe mbitamo jamalin ja ilmin jaati tumalin akaramayni inna karamayni battiɗo rahmani tambi jabour baru sa darima galle toroɓe a haalani haala Seydou Oumara hay sa wofani Allah a wofi ko gonɗa ko jalaɗo ɓin jaati tumalin akaramayni inna karamayni battiɗo rahmani tambi jabour baru yoɓi inna zalna wobo wutto joom sare say ko bonni Tamba o bonni Bugude o firti Farabanna o bonni Jangirgo o firti Sawa Hoola o heliñiri o tokkiri ñañaw o lumbiɗe jakale allahuma antallah malakula ummubini so wini temedere malaikane suddinamo sappo e jeetati keeteɗo woni Tamba Bugari kanko woni Barka Mamadou kanko woni Dari Mamadou kanko woni Sako Moudi Dow kanko woni Sunguru Ba Bodia kanko woni Ba Diaba Sunguru kanko woni Samba Mono Bile kanko woni Mono Bile Samba kanko woni kanko Jalan Kuñataji Ngarara Galan Eliman Jalajo Dasi Dongol Mamadou Dasi Mono ani woytede sebbo Amadou Abdoulaye Amadou Siré Yaro Demba ɓen holto goni kama funna taka fare keji ɗi nabi reji tali Alpha Hammadi Alpha ɓuure mbumyel moƴƴo wonde Ceerno Demba Ceerno ɓuure mbumyel moƴƴo wonde Hammadi moƴƴo wonde Hammadi Abou Hammadi ɓuure mbumyel moƴƴo wonde Samba Buuli Samba ɓuure mbumyel kala mo ganduɓe momi anda mi yetti ɗum mi jaari ɗum saabu fulɓe Fouta mbi kunkullum turi kunkurti kum naake kedden hande mi haalama naga tuduga men naga sargana men fo jogana men fo jekana men jakkere yenen neɗɗo borom ma sifanani salte dande yombum foofu tagge mo jom defti diw man fakkal sa diw mo ganna ni lamel nalamel jaru wakal sa jogi ɗon mbegel def 10 mala raw munu ko fay Amadou Siré Yaro Demba no français wi tamini wallahi ana wiyamini noon hol noon a wiyamini zene kone ne pas de griot lesmo a tarantiɗe ko kode moi aɗa andi mbiɗa andi yalla juumu yako wale ñamu nelaɗo ya nabbude ko Samba Pullo Bambaɗo Demba garen woni addata yimɓe yeheni wonani nawata yimɓe yo Allah juumu so yimɓe o hooti pari farage taniraɓe gora malal Samba Thioya Seydi Sala Lamina Banel Massi Adou Wuddu Taguela to bom yaaɓe ɓoggide hay goto mi yejjitani wona Demba Samba Ngora wona Modi Samba Ngora wona Sara Samba Ngora gorko jolowo LDSA double T cabine waɗa escale hokkide kake dikke beji CFA rejjitani Amadou Hamadi gora malal Samba Thioya afu dari ɗo e leydi woppi sukaɓe toroɓe daare ngadi
ñu ngarni non ko yalla ko adam ayse demba hamne bis o wi ta sen ko umar o wi hol ko be mala o wi so ballodir dawol kono o wi bawal fitte halama nakar gore joddine o wi bamba be ko jeedi mawdo bamba mo ko baccani ngada o budi wawde hodde hol ko dambe hamme bi o wi wiite gande hamallade belende hamallade sama mur jalal alfa umar cheikh bayla sabu dicce bo sen tawaw dam tor hamme adani jelew e ma di ngaw mamour boub silema tako dawoud samba tako dawoud cheikh jibi cheikh bokar jatul kulibay alfa idris ñalamo kade capannay ko silamo dambe jagal e ko mi sesem wonta bandi yam yo Allah jum magal webe gam jagal e mo yeri sona dan no mayde ande ni hala ma walla jodal sona hadan no mayde warbe dido jata o yakko hirnaage o yakko funnaage mo hirnaage o mata biga bo sire samba faay goldo woni kama kunna tata fare leydi ndi nawi holto cabado Moussa Sidi woni holto yaaji tuumale kama kunna tata fare leydi ndi nawi holto Moussa Dema Samba yaro budi fata godal on holto woni kama kunna tata fare jondam debbo sona hadan no yaade holto ndi Samba teedi foto bokata hamadi pinta on holto woni kama kunna tata fare moƴƴere son haɗatno yaade holto sile alaji Samba Gora Malal Samba Coya goto yummum kama kunna tata fare leydi ndi nawi holto Oumar Alhaji Gora Malal Samba Coya kama kunna holko sobankoɓe mbi sorongo wojo worongo wojo bitti mani sonay a wuro pibinaji ko a yaboɗo ko a wuro pibinaji ko holko jarankoɓe mbi jara bani cheeki ma jara karsanke holko angaleji jayid moni bankiwɗa e bankiw innahu kaza buti moni haadiju lay fexe kankiw barabacca holko safarɓe mbi duniya mawjey tawrat mawwan miya ruddulni hamsi aduna ko meeɗi yettiɗe ko natti ha bada ala ha balɗe tan goɗi falko jol fuɓe mbi sacce darde yombulna fof futtanke mo jof wujjude mbaggu tiiɗani tiiɗi koto hon koyto ni lamel na lamel jaruma ha saddeki ndor ni mbami ko ni mbatuni jarani haalde mbegel defa dismala raw munu ko fay journa curuci bantara bawde sen dugu yorna dugu yorna bo defti ju man fakkal sedi mo gan mi weltima no fewi yalla junu jimmi ko kiri bo timma hankadi mi weltima no fewi mbayni ko jam so weetimi hooti o wi Moussa Sambil mbimi nam o wi so jofi mo hokkima dammugol ene weeɓe haala Hammadou Sile Yaro Demba hotama e jamma hotama e ñalawma hotama e ala sara hotama e abara so puyɗo nani wiya dañata ko kono ne dañote hotama e jamma hotama e aɗa wumi hotama e nangue hoore e sahama hande o hotama e nden hotama e abada hotama e ala koyɗe made en gandani daño so gawlu wujji mbabba labbo yeeyi capato halfini bambaro cuballo ƴakki tuwaran maccuɗo waɗama seeɗa ɓe mbaɗi batu galle seɓɓe paddo haali hen so jomum yiiɗa haala fela dowɗo wonde yiiɗa da seeɗa jibale yiiɗa nanganammo gujjo yiiɗa hoɗi o gujjo yiiɗa wiyedere moƴƴi mbaɗi kala ko gujjo wima Hammadou tana sona gueɗe tati ne jahanmi ndemi moyto ne jami ndemi dok nde naggami ndemi fiya li Adama yala Adama ɓuuri e mbumyel li Souleymane Sara Hamma Souleymane Abdoulaye Sara Hamma Souleymane ɓuuri e mbumyel li Amadou Sara Hamma Amadou ɓuuri e mbumyel yo Allah junnu yako waale ñamu nelaɗo ba Amadou Mawlo Samba Siré on ɓuuri e mbum ɗon to ɓenni noon ha joni mi ruttito e guure funnague Diallo Amadou Sam Fokara Amadou Boubou Dar kono mi yejjitani Billal Birama debbo pullo bokkuɗo sen tour o gabbe won o seeki duule o jippe aydi port o ligge foye hay somi haalani son nani on paami jeddi ngala sokar jeto bay duule ñalawmaji en gayri ali kono mi yejjita Billal Birama ko ni de gandumi andimi haalnima 2017 capanɗe jeenayyi ñeñotoli min Moussa Sambel wi noon mbawɓe haalde ɗe keɓani andimi haalnima ko fiyoɓe tuufeje nden ɗe tampini ñayɓe joni ɗe min Moussa Sambel waɗi Bocar haji ram tesa 70 19 58 kamilu kaɓɓaɗo sukara bomi lamɗam ceema daƴi kacce mémoire noddirteɗo te fils yo Allah junnu yako waale ñamu nelaɗo kono comité mo kuufangal ɗirta sa ɗanima fimata sa ayna jofnata sa remi a dañata ko ka ala jebba ko dañƴa piɓa wona gonga fenaɗo wona din kadi komi toroɗo keɓa e wuuro tan a julnata juma a hokkirta galle a hokkirta guesa waalo ala ko gonɗa e wuuro boftu yona tan kenna juukon caggal mbiya wurne juulen